coftal ɓalli men. Aissatou Ly fulfulde fofo e yewtere coftal ɓalli men ko adi fofof noon ko duwanade ono julde nde mi wi on juulen mo wuuri Allah tawni en hikka yo Allah tawnu en julɗele kewɗe tawa ɗin celi ɗin kisi alet hande nde en jokkat haalde ko yowiti e kawodire diɗɗe Afrique mbaɗi eɗe ñalaɗe ngam taweɗi kawguel manguel adunaru fukku koyguel hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom ñalaɗe tatoɓere e nayoɓere kiɓɓi ma en kiso ɗum toɓɓere wonde ko alhaali kawguel oro puɗɗiɗo gila aljuma ma en gartu e fayida ngal ngel kawguel ha e diɗɗe ɗe hikka hono noon ma en kal ko yewti e kawguel Copa America ɗum fuɗɗan jon cere arore nde to Amérique holiɗen diɗɗe tawete ngel kawguel e holko ɗamiɗe ɗon hen tedduɓe ɗum woni mbadi yewtere nde ɗum noon bisimilla. RFI fulfulde on calminama min calmini heɗɓe karallagal ngal Malang Sonko hay Sara Doumbouya hoɓɓe men Arouna Deme e Mamadou Fall onon ne on calminama. A salmitama sohna Aissatou. Eyo anne Arouna a salminama. Mi salminima Aissatou salmini hettiɓe ɓe kala mbiye kamɓe foof julmo wuuri. Eyo anne julmo wuuri eɗen jaada e nde yewtere gollidiɗo men Alhousseyni Ba Seydi Ba. Mi salmini Aissatou mi salmini Mamadou Fall ina wonde Mamadou Deme mi salmini hettiyankoɓe RFI fulfulde kañumen kala. Yo Alhousseyni kawodire ñalaɗe tatoɓere e nayoɓere diɗɗe Afrique mbaɗata gam jeeyede e kawguel manguel adunaru fukku koyguel hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom timmi talata nde. Eyi Aissatou so tawi yoga e diɗɗe kañumen kam ɗamininoka ene gardo guɓɓe mabɓe won e diɗɗe ɗe ganduɗa hoore makko kañumen ɓurno jogede yakare kono noon hollama noon ko yewti e banggue ɗen kawodire nde ɗon ñalade tatoɓere ha yetti ñalade nayoɓere nde waɗi bettere fayodinde no fewi heeɗiyankoɓe RFI fulfulde ha tengti noon e yewtere men nde ɗo ɓe gaddi hen jiyande mabɓe keɗoɗen komi Ibrahima Ba Sénégal de min e yiyande am ko gonga ni heɓe huuli kam so ɓe ɓennat walla ɓe ɓennata kono mboɓe ɓuuri hulde o ɓe fottata e mum ko aller et retour Soudan ɓay ko Soudan ɓuuri ɓe toɓɓe ɗiɗi hankandi ko sans dépend e Sénégal min to groupe ɗo miɗo ɗamini Sénégal no jogui sens yaade Mali mi wiyani o yahata kono weeɓani ko Oumar Ka Banjul e leyɗele Afrique leydi foof équipe mum darima lang pour wawa kamne waɗa feere wawa tawe équipe aji jahuji ɗi coupe du monde caggal de équipe aji jeenayyi poti ya coupe du monde Gambia fi kam Seychelles bituji kewɗi 5-0 yeehi kadi to leydi Gabon wadda 3-2 ɗon kadi arbitre o jingui wona haala supporter kalaten kono koko jiiɗen aduna o foof fawi hen yitere kono équipe aji tokkosi ɗi koɗi wiktime ɗum ɗo waktu foof e saaha foof en jii kadi darde leydi Sénégal ko darde lohande hay so woni ko équipe mawɗo heɗen mbawi entraîneur mo Sénégal ko entraîneur mo gandanɗa hoorema o ɓooye équipe he tan kono wona entraîneur top level tawi ko gonga par ce que Aliou Cissé footballoɓe ɓe jogui fotana jogo probléme si hawre woto équipe aji en jii kadi Mali dardem laaɓani Côte d'Ivoire ne kam hay si woni match mum battidiɗo fiyani ko ɗekki yahata kono haɗani ha joni kam woni hoore poule mum Cameroun kadi hollari kam woni Cameroun hay si woni noon hina waɗi caɗele haala hakkude hoorejo fédération feka foot e jaborɗo leydi Mauritanie min mbaɗi faux départ min momama moƴƴal 2 défaites première défaite o ko contre Soudan ari ɗo fi min loggi ɗiɗi e ndiga o défaite noon muusimin no feewi wonno amin joguino yakare kam Soudan min dardatake muɗum min mbaɗano tan ko minen poolat ɗo kono ndeke wona noon yaari ɗimmiti ɗum ko hakkude amen Sénégal min keeɓi ɗo défaite honorable saabu leydi wande hono leydi Sénégal no orama wayi towde football ni min jeeyi ha presque min ɗisi wadde mabɓe ɗekki kono ko défaite min keeɓi 1-0 e ɗum ɗo kadi ene hokka min yakare wonande équipe amen o ene jogui fimde tinde ha joni wuuri tan kono rufani amin ɗamini kam mbaɗi éliminatoire ko joni fuɗɗi heɓoyde mbiyen wune waɗo ko Alhassane Bokoum to Sénégal e min ko namdal joguinomi pouluji fittulɓe mbe yinno andude hol wonɓe premier poule mumen hol wonɓe premier poule Sénégal o équipe aji keddiɗi kadi hol wonɓe premier poule mumen ko ɗum jinnomi namdade assalamu aleykum Aissatou ko ɗum woni jande hen yimɓe ewa Alhousseyni min keɗimo jiyande ɗe ene waɗi fayida mataw haɗen artude e namdal ngal tan walla mi jaabo hen saabu haali gueɓe ɗe ne keewi gueɓe ɗe ɗe mbawi wiide tolnima ha e
jeegom de walla jeenayi eywa gubal angal ko Égypte ardi gubal voilà gubal biyengal Soudan Sénégal rewi hen Soudan dañi tobbe sappo Sénégal dañi jeetati gubal sengal ko Rwanda ardi refti hen Afrique du Sud e on noon maynes na jiibi seeɗa Rwanda tobbe jeeɗiɗi Afrique du Sud e Benin tobbe jeeɗiɗi weɓata e mabɓe weɓata gubal ngal ko Maroc ardi rewi hen Tanzanie e sa jeti groupe D one aɗa andi Cameroun ne nan ɗon kamɓe aywa gonga mi wimani groupe D o haalade heewi toon no feewi kono haɗani Cameroun Libi ɓe Libi laabi ɗiɗi fof kono keydi yesso minen tobbe jeetati Cameroun kay tinnima haala ka heewi ko fof haɗani e terrain Cameroun no hawni seeɗa eywa gubal F ngal Côte d'Ivoire ha joni ene jokki wonde yeeso Gabon refti hen gubal G ngal Algérie woni toon rewi hen ko Mozambique tan gubal Algérie Mozambique moni fof tobbe jeenayi kañum nde toon e jiibi seeɗa kono aɗa andi addi ɗum noon nde Guinée yeehi Algérie fi toon Algérie Guinée ne artiga hen e leydi mum Mozambique tawi ɗum toon fi ɗum noon aɗa andi football afrique kam no wiitene hawni hen saahaji wawani andude ɓe payi wallay no groupe de oɗo hen woni Tunisie dañi tobbe sappo rewi mum Namibie battini ɗo woni groupe I o Comore woni yeeso Comore e Ghana ardi Ghana moni fof tobbe jeenayi aɗa andi ɗum fof ne hay goto miijono hem e nde tirage o waɗa wiyano ko Ghana e Mali noon toppe Palestine nayi o tolni hande tobbe jeenayi mayen ngar hen ene waɗi fayida Aruna ko wona ɗum a haali ɗum ni mahdi haala mum haalama Cameroun Nigéria hay Sénégal en mbaɗan goto Ibrahima Ba biyeteɗo Ibrahima Ba haali e banggue Sénégal kulol ɗaminare kulol wonde kippu baɗo hono Sénégal kañum fonno ardade e gubal muɗum kono kañum ƴeeɓi teldude e Mauritanie ceerno Dia nana fiya ɓecce ene wiya ɗum ko mi anda no wiri ɗum défaite honorable o wi mati ɗum ene hani ko haalano yontere yawtude nde Aliou Cissé en kaalino ɗum mati Sénégal ene hani jogade caɗele baɗe ni so tawi min kam e seeɗi yendam ko gandumi hen ñen hen wonde wolɓe kaldanomi e sehilaɓam caggal nde Sadio Mané yalti ina ñiŋa yoga e gueɗe no Aliou Cissé heblirta kippu muɗum o wal yaduɓe hen wolɓe jaadani hen yaduɓe hen ɓe ene jogui janduɓe men holko saabi jaadi hen ne jogui yeruji mumen ɓe jaadani hen ɓe kadi holko saabi mi sikki ɗum ɗo komi jurnata ko hen e mbawa ƴettude hen part kono noon kam noko way haalde ko foof kam eɗen gandi en jii ɗum e match Mauritanie o ɓe mbawa widdara tan mbiyeɗa Mauritanie kam wona kippu mo gandanɗa hoorema sa aritan aɗa waɗa ɗum eɗen ganda hakkude mbiyeɗa Mauritanie ko adi ko fof ko derby ko adi fof ko derby leyɗele ɗe ganduɗa ene kerodiri ko hoddiɓe hakkude men ko yaware nan ɗon ko hunde ɓoyde kadi fattoɓe toon ɓe ko ɓuuri hen hewde ko ɓiɓɓe Sénégal ene gandi koni Sénégal ene gandi zula ko zuwi newetani eko nandi hen caggal ɗum ɗon ko noon fo haɗani fof kam Sénégal kam ko jogui hande e keewal e banggue diɗal muɗum ko min mbiɗa Mauritanie ko foori ko folo ko wawi ko fof mbiɗa wonko ngakki kam ko fonno yeede Aliou Cissé waɗa o waɗani to ganduɗa hoorema ina wawno sabayde ha o daña polgu mawgu to ko laaɓgol laaɓjingo e dow Mauritanie kono ɗum woni komi yiyani wonko ngakki hen wonko ngakki Mamadou Fall mata e yiyandema an ɗum ko gueɗal Aliou Cissé walla an koye fettoɓe ɓe pawɗa felore nde eyyi ɗon noon woɗandi miijam ko gueɗe ɗiɗɗe foof eɗen mbawi tottirde hen miijo men saabu ɗum sa ƴeewi Aliou Cissé no o fewjirta kippu makko woni hen sahaji o nandirta hen e hewɓe kono noon so en ƴeewi kadi ko ɗum rokkimo ha o addani men wune e nder leydi Sénégal han dañƴen coupe d'Afrique caggal ɗum ɗon noon so en ƴeewi Aliou Cissé nde o arta nde won piyoɓe bal ɓe ganduɗa ko kanko e ɓen gardi so Harouna ma artu hen peut être yeeso seeɗa woni équipe olympique mo Sénégal aɗa andi oɗon génération woni mo Sadio Mané yen mo Cheikhou Kouyaté yen mo Idrissa Gana Gueye yen e won hen wonɓe nde o ari nde aɗa andi pettal bal kadi ko sagata watta ɗum
kono wonɗo tolnoɗa e hankadi e batte yende ma an wadde hande ko wayno Cheikh Kouyaté en walla Gana en walla Sadio Mané en natti jogade jamaragal e sagata e pourtant noon yimɓe mbi hande Gana ko waɗi kawdiral meɗen e Mauritanie ha e to RDC Gana waɗi golle mawɗe o juuti o ɓooyi kono haɗani kanko hande rôle makko toon ha joni omo nangi ɗum o jogui mi wiyani ɓe poti ko ittede hen kono aɗani koɓe mbawi joni ko koɓe keddora ko koɓe mbaɗi ko ɓuuri hewde koɓe keddora ko ɗo joni Aliou Cissé won ko yilade holno addirta sukaɓe ɓe ganduɗa omo wawi waddude ɓe e oɗon génération o nannaɓe e nder terrain he kono noon mawɓe ɓe ni kañum enne kaani dusde sukaɓe ɓe ko ɗum mbimi eɓe kaani dusde sukaɓe ɓe ɗon noon sa tolnima ɗon tolnoɗa ko yiilade et puis so en ƴeewi kadi so en ƴeewi oɗo kippu mu Sénégal hande Boulaye Dia so tawi omo dari noon darde hande hande so ari ko kanko woni titulaire indiscutable Boulaye ala hen sa ƴeewi Sadio Mané o ala e nder équipe kanko kadi oɗo ngalɗo pijal mbaɗɗen Sadio Mané ala hen c'est-à-dire Aliou Cissé hande omon jogui équipe kono sa ƴeewi kanko kippu mo ganduɗa ko ɗum o ɓurno tafde junggo makko gam o yaara ɗum e éliminatoire o dañanta oɗon équipe ɗum kadi koko foti ƴeewede no feewi ene waɗi fayida Arouna mbiɗa andi ɗemgal ngal ene gata aɗa yiiɗi haalde haala Sénégal kono waktu o hokkani min en jewtate saabu won diɗɗe goɗɗe ɓe limi ɗo ene ha heewi Mali ene wayno Mali Sénégal e Nigéria kañumen mbaddete tan e lombe e fawru wotudu tan saabu kañumenne ko mbaɗi ko fof en ɗaminano mataw gadda jaɓɓal gongal kono ɗum wonani Mali en ji hawama Gana hawi ɗum Mali Madagascar koɓe telduɓe Mali jonde nayoɓere guɓal ƴingal woni en ji capitaine mabɓe haade kawdiral mabɓe hakkude mabɓe e Madagascar ko giɗi suuti an Arouna holno jiiruɗa hande ko Mali waɗi ko mate Éric Chell kañumne wonɗo falci mboɗo sikki wonɗo yaniri seeɗa par ce que Mali équipe mo jogi hande o fotano tolnado e classement e toɓɓe joyi tan soɓe dañi ɗum e pette nayyi no wawi wiyede wonde kono ma heɓe ballama kamɓene ko fotino diɗɗal ni ene hani hawodirde ɓe gummo subaka ɓe gara ɓe mbiye ko aɗen hal foti wannede beteɓe jaaha nde ɓe tannotonde foof waɗa laamu mabɓe wallani ɓe hen joguiɓe toon pettugol ngol ballitani ɓe no fewi kono noon ham no wawi yarude foof tan hoɓe jogui pettoɓe hande ho woto sikkini ne wiye hen sahaju Sénégal en Maroc en way noon kono hande saɗa ƴewanno pour ɓe wawde fettude Afrique Mali ho jogui hen yimɓe ho fotani arde no tolnoɗo hen e won équipe aji ɗi ganduɗa so hawre men o ronka gañade ɗum noon no wawi wonde tan noɓe pewnitiri ni fewani kono noon hono Aliou Cissé wiruno e ka Sénégal pour attude ɗum hen seeɗa ni woni ndo tolniden ɗon woddi haadi aɗani heddi ñalawma jeegom ñalawmaji nayyi tan fiya ɗum dina fetta woni noon tampere nde tan woni hoɓe ɓe ndendi diddal ɓe goni ngal waɓe no Gana en Comore en dañi toɓɓe jeenayyi te hankkadi ɗoɓe tolni ɗo heddi hen foof il faut kala nde ɓe jalti tan ɓe piya Nigéria ne hoto on tolni a haali joni haala Nigéria kañum ni ɓuuri wawde wiyede sabu yehino ha timmode kawguel kan aɗani guila fuɗɗi peut-être nayyi ɓe mbaɗi hay lawol gotol ɓe kawani laabi tati ɗi hoɓe fon kamɓe ɓe kawano ɓe potti ɓe gawri battidiɗo ɓe piya ɗum noon yimɓe ne mbawi miccitare wonde sono ɓe continue ngol lawol tan ɓe pewnita he koye mabɓe no wawi pettal ngal ham sa yonti ɓe mbasa jeeyede hen ɓe mbasa jeeyede hen gambide waɗi ko mantini loggi Seychelles ko kanko haali ɗum mi anda so tawi ko Ibrahima Ba walla amma wi hay sinno koye jonde joyoɓere guɓal F ngal ɓe goni kono wonko haala kadi e banggue ñawɗo kawdiral ngal hakkude mabɓe kanko woyrima ɗum arani noon Afrique hakkude mabɓe e Gana ɗum heewi tampinde yimɓe tan kala piyaɗo tan ma ƴewdol nangitiɗa mbiya kañum a bonnana ko ɗum saabi
kono non arona cikkuɗa ko pette ɗeɗo baɗe ni est ce que var fotani arde kadi hen alan won hen kadi Sénégal alano var hakkunde men e RDC alano var hay baddu loggol Sénégal Mauritanie hay Sénégal Mauritanie loggol gadanol Sénégal gol loggol Sénégal gol sa dañino var ko adaña doggel gotel ngel dañangel ɗum ene hulɓini sa ƴeewi hay so nde var woodi nde won décision ji won yaltinteno hen ha ganda hay goto jaɓa en haali Sénégal Mauritanie arbitre totti kartal olal ngal o henne mo Khadim Diaw yimɓe fof nan gandi ko bodewal fonno wonde te nen so yaltino e match he aɗa andi ɗum sono var wonno ma noddi arbitre ɗum wonno coupe d'Afrique o var no wonno hen haɗani arbitrage juumi won ha jetti décision ɗi ganduɗa fotani yarude noon ɗum noon mboɗo sikki var wooda e wasde wonde fof sa équipe pam fiyama walla wonna yaari ɓe potani tan jettude fof pawel dow mum so mbaɗin ho poti wadde o fof no wawi ma taw wasa yarude no wawi noon hen sahaji taw erreur aji ne gara hen ɓe juume ɗe ganduɗa henne yeewoɓe jaggi tan ho walla yiyoɓe gandi nan jaggi tan ho mataw o wonde rewɗa dal ɗum tan woppiri ɗum ɗon ko mbiyate fare c'est suspicion ho ɗum addata ɗum noon eywa Soudan kañum e Comore fof ɓetti saabu Soudan kañum woni yeeso guɓal beegal ɓe bettani ɓe kam woni ko diɗɗal bagal no Côte d'Ivoire bagal no Maroc hande Égypte kañumen kam nana yeeso guɓe mumen ha e Cameroun kam en kaali ɗum joni Marc Brice o waɗi ko kone nangue habrude tan so diwi ɗum ɗon ko adi eɓen jawta e toɓɓere wonde nde fedde toppitinde fuko koyngel Afrique andini wonde ko nayi lewru jeeɗiɗo ɓuuro arondu walla mbiyen urɓa eko yowiti e éliminatoire kawguel kan hitande ujunnaje 2025 waɗata to Johannesburg to Afrique du Sud ɗen walla mbiyen nden diɗɗe kawdiroje gandete tedduɓe en kalata han kadi haala euro ko aljuma ƴaɓɓine nde kawdire ɗe puɗɗi holi ɗen diɗɗe tawata walla holi ɗen diɗɗe tawangal kawdiral e hol ɗen diɗɗe ɓuura haɓɓede Mamadou Diongasi Ba gollidiɗo men waɗani en jangtore keɗoɗen ko diɗɗe 24 sendita e nder guɓe jeego guɓal A ko Allemagne Suisse Écosse e Hongrie guɓal B Espagne Croatie Italie e Albanie guɓal C Slovanie Danemark Serbie Angleterre guɓal D Pologne Pays-Bas Autriche et France guɓal E ko Belgique Slovaquie Roumanie et Ukraine guɓal F Turquie Géorgie Portugal et Tchèque hara e nder ɗe diɗɗe France hino tawa e kippuji ɓuraɗe e habbede saabu fijoɓe lolluɓe hino ton wono Mbappé e artugol N'Golo Kanté ko watti ɗon ko ngal diɗɗal Angleterre wondude fijoɓe kelɗuɓe wono Harry Kane Bellingham Bukayo Saka e ko ngal diɗɗal Portugal ɓuri e waɗude loggi e yewtanɗe fijugol o Euro Allemagne ko kamɓe woni ko jaɓɓi ngal kawrital sukaɓe nagesman ɓen kadi hino hoolora haray ɗuɗuɓe yewtaki kadi ngal diɗɗal Italie sabu ko kangal jogi ngal desewal 16 caggal ɓe piwde Angleterre e timmal Mamadou Diongasi Ba jarama ene wayno hikka noon gay mawɗe ene ɗo e ngel kawgel euro holi ɗen diɗɗe ɗamini ɗon ma jaltu won ko wonɗe Diongasi limi ko wayno France Angleterre hay Allemagne jaɓɓingal kawgel ngel ha Italie sabu kañum hebno desewal ngal cakkitingal ngal ewa onon ne holno jiruɗon kawgel euro ngel alo seni ala ya no yawiri tan ɓaydi wiya ko ɓaydi wiya so tami ɓura wi noon wiya ko euro ɓuri coupe du monde hewde dowale kedi ɓuri coupe du monde hewde daraji wadde ma en gartu tan e haalta ɗum ko konngol Mbappé wi noon ala ko kalami hen kono noon eɗen gandi kam euro no wayi eɗen gandi euro no wayi kippuji mawɗi nan toon France o haali ɗum ina fada hande kam so tawi en garti tan e banggue football eɗen kaala tan ko woodi eɗen gandi ko France jogui ko hande ina saɗi kippu jogui ɗum donc ko kamɓe jahata favori eɗen gandi kam Espagne kadi ina jogui suhaɓe tokosoɓe ganduɗa hoore ma ko waɗoɓe gueɗe payidinde en ganda noon so tawi maɓe mbawa jogade haqqillantagal wawde zuudi ngoɗo fotatiro woni euro yoga mabɓe huɓɓuri hen hewde meeɗa zuude ɗum kono noon kam ɗama mum ina waɗa kam ina ɗamina ko wiyete la fedde football ko ma en jii football
ma en tawtere kadi ganduɗa hoore ma taw ni ko pottite baɗɗe daraje no feewi taw ko pottite kadi baɗo dokkoje ganduɗa hoore ma yidde ɓeydade yidde fof kubal eywa Aruna min jaggumi ko a limi France a limi Angleterre Italie nan hen kono mbiɗa sikki Italie hikka ham bettel mbanno duuɓi nayyi caggal ɗi mbawta ɗum ɓeydanmi hen tan e favori ji ne wirete ni ko Angleterre e Belgique kamɓe fof eɓe jogui équipe aji ɗi ganduɗa ne daari no fewi sa jaggi ɗum noon Portugal ne fotani yejjitede no wawi gara no jeeye hen kanko limi ɗum ni mbiɗa sikki jongasi an hol yiyandema anne Mamadou Fall e diɗɗe limade ɗe eyyi min noon gadortomo ko Allemagne Allemagne kadi jabboto pijal ngal sa ƴeewi kadi Allemagne caggal ɗum kadi sa ƴeewi hay championnat ɓe ko fati e batte Bayern aɗa andi hewɓe pettoɓe bal e nder kippu Allemagne eɓe nandiri toon sa ƴeewi kadi hay dortu mum mo ganduɗa ene yano hikka hay final Ligue des Champions kadi won hen kadi ɓe ganduɗa ene jiiya toon kadi pettoɓe toon bal wadde Allemagne so Allemagne jalti hen pawami hen ko Angleterre so yalti pawami hen ko France. Allemagne Angleterre France an ko ɗum woni diɗɗe ɗe jiiɗa en kalan walla en payanto américain kadi sabu ko alhamisa walla mbiyen aljuma arore kawgel hawridinde heddiɗe Amérique rewo e worgo fuɗɗata ɗum woni Copa America jokkan ha lewru sappo e walla mbiyen ha jokkan ha ñande sappo e nayyi jeeɗoɗo ɓuuro ngol watta noon lawol capanɗe nayyi e jeetato ɓiwal Alhousseyni no foti diɗɗe kani tawetegal koɗe 16 ɗiɗɗe e jogorɗe foɗodirde guel ɗo kawgel biyetengel Copa America ɗe pecca ko e guɓɓe 4 guɓɓal aranal ngal woni guɓɓal A ko Canada Argentine mo Lionel Andrés Messi Chili ina wonde Peru guɓɓal B ngal ko Équateur Jamaïque Mexique ina wonde Venezuela guɓɓal C ngal ko Bolivia États-Unis Panama e Uruguay guɓɓal D ngal ko Costa Rica Brésil in Colombie ina wondi e Paraguay ko ɗe woni guɓɓe 16 poɗɗe foɗodirde ngal Copa America a jarama Alhousseyni a limi a haali sehil ma Lionel Messi keɗodiral mangal haari wadde hakkunde Argentine Brésil Vinicius kañum wi kañum woppitta Copa America o hay goto hol yiyande mon en hikka laaɓata min ko ɗum ɗo woni ko kalami en tout cas Lionel Messi Argentine heeɓino kadi ne waɗi expérience eɗen mbawi wiide kañum ɓooyi fettude bal eywa tongude tan Aruna walla Mamadou Fall mbawi jaggude hakkude mabɓe wonto Brésil Argentine kono hoto yimɓeɓe goppu hakkille équipaji mbaɗi no Chili e Uruguay par ce que kewɓe tampindeɓe so gari ha wayni no wodi hay Uruguay mbiɗa sikki ƴetti laaɓi 15 Chili laaɓi ɗiɗi no fiya Argentine final hay Argentine arde gagnade battidi ɗo Brésil kañum ƴetti tan ko laaɓi 9 kadi ɗum ɗon ko mbaydi Copa America Copa America ko foɗirde ko ganduɗa hoore ma a wawa arde muɗum mbiya aɗa dañi hen ko jiɗɗa ko ɓe gatat ɓe muccat ɓe piyat ɓe kaɓat ɓe mbaɗat ɓe dasoɗo mbaɗat hunde foof ɗum tagui pour noon ko Copa wayi noon Copa America wayi noon ko gayi kokkali vraiment goni toon so tawi ko haagal joni en kaali haala euro mbiya euro mbiɗa euro mi haalta haala woni top level no Ibrahima Ba ɗum ko Mbappé wi noon Messi jaabimo ɓayde ko ɗum no woni yiyande makko joni hakkunde mi oppinomi yiyande makko kanko Mamadou Fall en tout cas no way wade fof mboɗa andiɗan oɗo mo ganduɗa kañum woni Vinicius dal maw hollit hoore makko e oɗo Copa saabu ɗum wonko soyni aɗa andi wonɗo ummi wonɗo yiiɗi fayde wonko wadde ma wad ko ganduɗa e ma han ha ko soyni ko o fawa hen jungo sabu ɗum sa ƴeewi oɗo saaha Ligue des Champions o yalti wonko dañi hen e wune joni noon hande mbiɗa sikki Ligue des Champions o waɗi toon golle mawɗe hande so Real heeɓi wune te kala pettobal kadi eɗen gandi e adunaru wonko soynoto ko o suuɓe o hollite wonde kanko ɓuuri wawde fettude bal e adunaru ndu foof ɗum ɗo noon kadi so tawi o ƴetti Ligue des Champions o andi kadi so ƴetti Copa kadi ma won ko ɓeydanimo wadde ma waɗi hen fayda no fewi kono yo muñ Messi en haɗa ƴettu Copa hande Messi yo muñ
ade mi sikki Alhousseyni an yida ko agent heba de sawal ngal kadi ewa ko namdi man may wen jam jaabu yo mudum ma hebe ñani sappo e nayi lewru jeeɗaɗo wuuro aro so Allah jabi timmi hankadi gasi min jetti on tedduɓe e heɗogol mon lobbol min jetti heɗɓe kala lagal ngal Sara Doumbouya ha e Malang Sonko min jetti mon Alhousseyni Ba Arouna Deme ha e Mamadou Fall ɗum noon tedduɓe min dokki on haadi Alet Arore